assalamu alaykum wa rahmatullah min tal non bandira ci tuddi yebbo be yaw xamni dem rabitun ni ngara dan mon kumpita la dem ngal kular taw ngardi dum ko ni ci fo hono landa IPR be mbari do jonde mabbe a grande taw ko mo bondiral hanki wonno do ni workshop e der hebe mbayli yilirde kandon hen landa jaagor leedi mortini kasmar faate jangdi e needi leedi ndi be kolliri mabbe gittu kala ko faate jangdi sukkaabe taw ko jangdi les lesre nde e kolaaji tiindi ko ndi heddi an ko ko laamu tan jangdi to wonande be bandiraabe senegal naabe taw ko lingo ngo be kolliri be jabaani jaltudi ndi wonde ne makki sal nayira e gilay e dawal gannal ngal kono kadi be kiccitinaani kayit nyaawore ko nokku ko eyo bismillah mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo habri demoraɓe toon paccirali compital e ɗemgal pular hono landa IPR ko landa laamu ngu kamɓe noon ɓe mbaɗiɗo moɓodiral mabɓe ɗiɗi ɓiwal gadoragal e nder ndeɗo hene hitande ɗum wonno ko hanki ɗo en workshop to nokku batirde taw ko batuji pattam laami hono palede congrès a noddirteɗo almoraɓe toon e ngan sanga noon ene wayno ɓe mbawi tawtirede ɗum yimɓe hewɓe taw ko immiriɓe banggueji kala ɗo e nder leydi ndi ha to caggal leydi e leyɗele taariɗe ko noonne kadi yimɓe hewɓe taw ko dawriyankoɓe to batte lundo ngo tawtirama ɗen golle e nder he landa IPR wawi waylude gardigu ngu caggal nde Sidi Mouhamadou Mouhamm e gomu muɗum kollir goppi golle kala ko fati e kaɗo hene landa e ngan sanga ɓe coosi gomu keeso taw nguɗon gomu no wawa gaddade e mudda kala ko fati e gonka landa IPR tengti noon heblanade sumgoji paaɗi kono kadi landa IPR tengtini wondene ɓe jaggani kala ko fati e omo ganduɗa ko Wulghas Wani kan wonata candidat e sumgoji paaɗi taw ko datude lefol laamu e inde laamu ngu kam e laamaji landaji gonduɗe e laamu ciftina noon gomu keeso ta faɗo e mudda o ardi ɗum ko biyeteɗo Seydina Aliwol Mouhamed Khouna e ngan sanga woni kolaɗo makko Mouhamadou Abdel Vettah ko kamɓe ɗiɗo kala koɓe jagorɗe fodde nogas joyo ene jeeya e nguɗon gomu ene jeeya hen Abdel Majid walla Riha Abdisalam walla Cheikh Sad Bou Ousmane Ba Bodialul Homed Ibrahima Saoud Cheikh Wul Ahmedou Cheikh Wud Zeylani Koulibaly Issa Jinda Mouhamadou Moustapha Baal El Salem Wul Mouna Khadjatou Minto Bouka Aminata Sid Ezmani o mo ganduɗa biyeteɗo Mariam Kane e Maymoune Ahmed Salem Mouhamed Lamine walla Sidi Mouhamed Lamine walla Hussein Sad Vi walla Sidi Mouhamed Ummel Vadila Sadek ɓe kolliri noon kamɓe de ɓe jaggani kala ko fati e Wulghas Wani e sumgoji paaɗi ɗi ko noonne kadi pilugal omo ganduɗa ko biyeteɗo Mouhamadou Wulghas Wani ko kanko woni oɗo hene saaha candidat kala ko fati e landaji lundo e landaji laamu e kewedi muɗum ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie ɗum ko sumgoji garto leydi paaɗi ngal ɗon pilugal waɗama guila ñande aljuma nde ɗo ɗum workshop to dinguiral pettirgal fuku a noddirtegal Cheikh Awoulou Boydia e ngan sanga kanko omo ganduɗa ko biyeteɗo Mouhamadou walla Cheikh Ahmed Mouhamed Ahmed noddirteɗo Wulghas Wani o wawi hollirde tan oɗo hene saaha ko kanko woni ɗaɓɓitowo lefol laamu e inde laamu ngu holliri e nder he noon so tawi woni o fiilama e sumgoji paaɗi o laamima leydi ndi sikki ala kala ɓiɗɗo Mauritanie najo ma yiito hen hoore muɗum golle ɗe noon mbaɗi ko toon to dinguiral pettirgal fuku pattam laami walla biyetegal Cheikh Awoulou Boydia mahangal ko ɓoyani ko e nder he kadi yimɓe hewɓe tawi ko ardiɓe kala ko fati laamu ngu tawtorama ɗum kono Mouhamadou Abdel Aziz gardiɗo leydi ndi tawtoraka kono tan cuddiɗo makko e yimɓe galle mabɓe mbawi tawtirede ngal ɗon henne e piilugal walla mbiyen ɗum dadugal gam heɓanade candidat a sumgoji paaɗi kono hay oɗo hene saaha landaji lundo cuwa yaltinde taw poto wonde candidat mumen e sumgoji paaɗi no mbirunɗen e gardidi kumpital omo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo kala ko fati needi e jangde gendi ndi kanko noon o holliri wondena laamu leydi Mauritanie ƴeftino peeje e pellital ko heddi hen ko ittude kala ko fati e jangde e taw ko lesre lesre nde e ɓeɓe ganduɗa ko duuɗe jangguinoje taw ko duuɗe keeriɗi hono école ji privé ɓe kolliri e hitande arore nde tan so allahu lamɗo jaaɓi kala ko fati e ɓiɗɗo Mauritanie najo mona jangga e duuɗe école ji ɗi fuɗɗorto koto batte école ji public woni école ji laamu ngu wona ɗum ko kala ko fati e jangde lesre lesre nde hankkadi ne ittete e ɓeɓe ganduɗa ko jangguinoɓe jangde heeride hono école ji privé kaɗo haala noon sakti ɗum ko mo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo kala ko fati e needi e jangde leydi Mauritanie artiɗo en workshop ɓeɓe ganduɗa ko dadiɓe witeɓe Sandar Mori leydi meɗen Mauritanie wonnoɓe to Afrique centrale walla centre afrique mbiten ɗum taw kadi wonno darde mumen toon ko dartude jaam e kiisal e deyre tawi kadi ko gollannoɓe e fedde witede nations unis gam dartude jaam e kiisal e deyre toon to leydi centre afrique
kambe beedo rogere nay biire be ganda ko sandar mabbe leedi meden Mauritanie kambe ne kadi be mbawi artude do enu workshop be mbawi jabbere ton to nokku bo wallaade diwoje bitengal ummuton sido enu workshop ta kadi ko himbe laamu ngu a jabbibe ton ciftina non gila hitandu junna didi e sappo e jeegom sosama kala ko faate pelle be ganda ko dadibe leedi meden Mauritanie taw ene gona ton to bangi a lamorgo leedi a Centrafrique ngam wawde darde kisal e daire e on ton hene bangi e be jette kala saha sababunde darnde mabbe on hene sif hospital to ciagal ciudi men no birundena e gardini ndi a lundo to leedi Senegal dum ko to batte dawrugol kambe de be kolliri be jabaani Paul Gou Macky Sall e der ciagal kay de sakta gila nyande e balde jawtude ko faati o rene saha e resultat ji provisoire wonande njaltude sumgoji banno to leedi Senegal holirama non ko e der teme dara kala chapande jeetati e chapande joy e jeetati Macky Sall hebi dum e dawal gannal gal o ro dañi Paul Gou arditaade leedi Senegal ndi fodde duubi paadi dum do non be ganda ko lundo go kolliri kanu men jabaani di don jaltudi kono kadi nokkuru toppitindo no hen fiya ko hollirine be jogi hakke balde tati ko wawde yettinde kayitaaji mabbe so tay woni won ko be cikkiti hen kono tan sada sikkito a jogoto dalilu dum wari non kambe ma taw be gala dalilu ha joni be ciwa hollirde ko faate on hen sifa kono Ousmane Sonko holliri bandira e mudum yo darto kala ko faati le jaldinde ko wiete ko democratie et transparence et der leedi mabbe Senegal landa IPR e der potital mum dido biwal no birunden e gardini di do en workshop e der he be mbawi kadi hollirde wondene kambe landa IPR e be jaggani bandiraabe heewbe taw ko bandiraabe mabbe e be ganduda ko jeyaabe e nokkure toppitinde ko faate besungu Palestine nabe e der hebe kolliri kambe non e be batti hakkille kala ko faate besungu Palestine te be jaggani dum e kala saha e kala fannu dum non be kolliri tane wodo hen saha kambe de be jatirta ciagal ko faate den non hen golle dum kadi be kali kan hala koy saha ne galdo potital wadi ton hen to palais de congrès do yenne e Nouakchott goto e bandiraabe Palestine naabe taw ko gardido yoga e pelle bibbe Palestine naabe tawtranoma golle de kanko ne kado waji jeftude hen kongol holliri e der kongol makko kanko biite do Mustapha Bestawi way hollirtan o do hen saha kala ko faate gonka Palestine naabe ko hunde fonde dartanede kala saha hollir karon hen hala ko tuma do jetti kongol e saha mo ganda bandiraabe Palestine naabe ina goni e gonka muska e kala saha non ndaw tawtra ko faati e golle e taw ko batu dido bijo fedde witende IPR ko landa politique ko holliri dum do hen sa ko darnde e kala saha ndebe poti wallondirde kambe bandiraabe be to leydi Palestine ha joni keddorden tay ko beerobe ganda ko bandiraabe Palestine be kolliri e be puddima wadde peje e peccorde tayde don peje mabbe buri abitaade o den saha ko to bangi wawde sosde gere tayde don gere ne baaw rokkudebe ko wite ko courant e gaz dum ko to nokku bitte do banda Gaza dum do non kambe remobe ton be kolliri o den saha e be jogi darnde wande fayida no feewi o den sifa wawde darnade kala ko yowiti e de do hen golle taw kala ko faati e ndema ka ene waaw huutorede kadi tay kadi ko bangi ko watte ko julbe e ko nandi hen dum be fof ko ngam waawde jallinde yoga e golle taw kadi be mbaawa naftura dum kambe bandiraabe Palestine naabe to leydi Algérie odo hen saha haalete ton ko mudda joyabijo o mo ganda ko bitta Abdelaziz Bouteflika gardi leydi mabbe kono Aboy Doumbé bandume odo hen saha kollirdo kadi na ndara mudda joyabijo te wona kardo cielal kambe bandiraabe Algérie naabe non be puddima wadde seppoje hollirde mentere mabbe o do hen fiyaku nde tawno kanko nay wiite kadi o wana kattando to batte cellal dum do non kambe be jaadani e candidature makko kono ko buri hawnade o do hen saha ko kanko o do gorkaji gardido leydi Abdelaziz Bouteflika o itti o mo ganda ko gonnodo gardido campagne ko faati e sungoji jawtudji konanti bandiraabe selaabe musibe teddubi yeboobe ayawo habride moraabi ton dum do tammi jogino mon kumpitala dem gal pular ko adiri certain ngarten e titode lande iter be badi mo bondiral mabbe dido bi walla gadorangal ko hanki tan wono do la fete son ko pare de congrès moraabi ton e der tebe bayni yimirde ko ngardi ko lamu leydi Mauritanie yidi jaagodo kalfinaade ni de jangde be yetti pedital ittude jangde les le trende e ecolage privé ko heddi an ko lamu tan jangde mundo to la leydi Senegal be kolliri be jabaani jaltudi ton to election ngaji mabbe jawtudi dokkudi Macky Sall ko ndi dilaw dawal dernal
Salam alaikum wa rahmatullah.